jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe yaw pindi tv en garti e kattande jomiraɗo subaka hande o gam yettino noon ko sifa e kelle gadane e jaydiyeji leydi sénégal joni paɗen koye jaydiyeji ɗi talata capantati lewru jeego ɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane jaydeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jayde walfa quotidien kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti koko kewno toon to suudu sarɗiji leydi sénégal ñalawma hanki o ko yewti ala haali jurnitogol yoga e dosɗe kuule leydi e sénégal ɗo ɓe mbi révision ganduɗa kañum woni proposition de révision de la constitution mo leydi sénégal e woni toon nde hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum kay woni ko waɗi bloqué e gueɗe ɗe holno wiiri kam musidɓe men e jeyde en koɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede e jayde walfa quotidien ɓe garti noon e mo ganduɗa kañum woni Moussa Sarr mo ganduɗa kay kañum woni e jaggoɗo kalfinajo ñawoje nder leydi sénégal wi ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ma ƴettu nden ɗon eɓɓode ganduɗa kay e sarɗiyankoɓe landa Pastef jiiɗini ɗum yewtinde ñalawma hanki o toon to suudu sarɗiji leydi sénégal tottirta ɗum ɓe ganduɗa kañum woni ɓesguji leydi ndi kañumen kay goni ko cuɓoto taw noon ɓe jata ɗum koye référendum holno wiiri kam musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede e jayde walfa quotidien kono noon jayde arti ko guri Amadou Ba mo landa Pastef jayde kadi ruttanima e ganduɗa kay kañum woni ko kewi toon ko ɓe garti noon ko yuwiti e alhaali on mo ganduɗa kañum woni sarɗiyanke Abdou Mbow mo ganduɗa kay yaltinama toon to suudu sarɗiji to ɗum kala e jayde nde arti hen ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni jayde quotidien le quotidien kamɓe mbi ko adoption de la loi ko yuwiti e alhaali on ɗon constitution woni tan dosɗe leydi sénégal e Diomaye kam e Sonko en men de ko saison kesso on tan de ko ladial gongal udditi ko yuwiti on ɗon fan honno wi kam musidɓe men jaynen koɓe garti noon o wi ko Sonko irima hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko yuwiti e on ɗon fannu ko noon kadi ɓe garti e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay kañum suuɓi ko rewnu ɗum par voie référendaire woni tan rewnu ɗum ko wiyete ko référendum ɓesguji ɗi e cuɓo beele ene jaadi hen walla jaadani hen ɗum woni koɓe mbaɗi e gardidi e natal mabɓe kam musidɓe men jaydiyankoɓe jayde quotidien le quotidien jayde li quotidien ko en arti ɓe mbi ko kewi toon to suudu sarɗiji leydi sénégal woni tan de ɓe ganduɗa kañumen goni député ji woni far sarɗiyankoɓe e Pastef kañumen kay goni ko gooti nden ɗon eɓɓore mumen kono de hoorejo leydi ɗi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wattinto kañum ko namdade jiyande ɓe ganduɗa kañum woni ɓesguli e leydi ndi holno waɗiri e gardidi e natal muɗum kam musidɓe men jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetede e jayde li quotidien kono noon jayde arti e ko yuwiti ala haali baccalauréat hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi hitande ɗiɗi nogas e jeegom ɓe kolliti noon koyene ɓuuri ujunnaje nogas wonande kay ɓesguji ɗi ko kañumen kay goni ko ganni watte guel ɗon kawguel e nder dendagal wertago leydi sénégal hono wiiri kam musidɓe jayden koɓe li quotidien ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni point acti kamɓe noon ɓe dutti ko toon to suudu sarɗiji leydi sénégal ɓe mbi ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum kay woni ko waɗi annoncé woni tan ko habri wonande kay ko yuwti alhaali ɗen ɗon kulle ganduɗa kay ɗe gannino yewtinede ñalawma hanki o toon to suudu sarɗiji leydi sénégal wonde o refnata ɗum wonata ɗum ko e ɓe ganduɗa kañum woni ɓesguli e leydi ndi par voie référendaire woni tan de ɓesguli ɗi kañumen cuɓoto beele ɗe jaadi e ko yuwiti alhaali o wayrigol ɗen ɗon dosɗe leydi ndi walla ala ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum jayde wiyetede jayde point acti kono noon jayde arti ko yuwiti alhaali opposition kam e darde muɗum fayodinde on ɗon ñalawma hanki ɓe kolliti kay wonande opposition so tawino ko ɗum lamba walla mbiyen to ɗum combat wonno mbawi on ɗon combat kay gagni ɗum koɓe ganduɗa kañumen goni opposition honno wiiri kam musidɓe jayden koɓe jayde point acti jayde turbine quotidien arti ko yuwiti alhaali on ɗon révision constitutionnelle ɓe mbi ko ɗum waɗama adopté ene woni noon ɓe ganduɗa kañum woni Sonko kañum kay ala ko heddani omo ganduɗa kañum woni hoorejo o leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye façon konngol kala o wi ɗum honno wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe jayde ganduɗa kañum woni jayde turbine quotidien kono noon jayde arti e ko yuwiti alhaali omo ganduɗa kañum woni sarɗiyanke Abdou Mbow mo ganduɗa kay ko sarɗiyanke mo Benno Bokk Yakar walla ni mo ganduɗa kañum woni coalition takku wallu mo ganduɗa kañum woni Abdou Mbow ɓe kolliti kañum kay woni ko yaltina toon to suudu sarɗiji to taw ala ko waɗi num ko ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓe holno wiiri kam musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe mbaɗiri e gardidi e natal mabɓe mbaɗɗon natal omo ganduɗa kañum woni Abdou Mbow ene sati ɗum ɓe ganduɗa kañum woni dadiɓe leydi sénégal caggal nde ɓe naati toon to suudu sarɗiji to jayde Sud Quotidien arti ko yuwti on ɗon fande ɓe mbi ko révision de la constitution
wondande majorité o wadi rejeté on don amendement mo gouvernement be bi ko sokkay wona wala sa joni ko yuti al hali institution wontan dosde leydi ndi hono wiiri kam simen jande ko be ko non jande arti e ko nganda kay ne fatta nyalama hande wala ni fuddima international wettango leydi ndi on don bac 2026 be bi non ko nyalawo mawdo kay wonande kay be don sukabe nganda kay ine bada ko yuti e ngel don kawgel jande rewmi quotidien kanyum article on don révision wonda kanyum constitutionnel be bi ko jomayi kanyum kay subi rewni dum ko wiete ko voie référendaire wontan besngol li moni kala adda hen yende mudum belen yaadi hen wala yaadani hen be bi non ko sonko kanyum kay wadi exiger wontan e rim horeje li ni ne wadata promulguer on don ko yuti e on don révision constitutionnelle dum woni ko mbadi e garditi e natal mabbe kam simen jani ko be jande rewmi quotidien ko yon sa non jande wietende jande le témoin quotidien kanyum ne nati dingra larti wi ko révision constitutionnelle a faya kay ko e ngada kay kanyum woni référendum hono wiiri kam simen jani ko be do be mbadi natal be garti e ko yuti al hali heden don carte ngada kay ko yuti al hali ngon non wote wi uno wontan ay wala ala ko yuti e on don fannu jani de arti hen jani ngendire de le soleil kanyum arti ko e on don référendum be bi ko e référendum kay ko kanyum woni ko urata o do saha joni dum ko tiagal nde be nganda kanyum woni révision constitutionnelle o wada tawno wada wada ko ton to sud sadiji li Sénégal o wi ko heddi ko hankadin ko besngudi di ngoni ko cuboto mbele meni jaadi hen walla jaadani hen dum woni ko wadi ngardindi natal mudum jayni ngendirde le soleil ko non be ngarti e bak hitalo junnaji didi e nogas e jeegom be mbi ko nyalama hande o kay fuddoto di non épreuve ko yuti ala hali ngel don kawgel betingel bak loria jande wietende jande vox populi wi ko be nganda kany ngoni e sardi yanko be pastef kany men kay ngoni ko madi s'imposer nganda kay kany ngoni nyaawoji mumen tonto hémicycle mo nganda kany ngoni sul sardi jili di Sénégal soko nanude ton be nganda kany ngoni e dadi be jaltina ton mo nganda kany ngoni sardi yanko mo nganda kany ngoni Abdou Mbow hono wadi re ngardindi natal mudum kam musime jani ko be ngati e sonko mo nganda kay wadi chargé lourd mo nganda kany ngoni o rejo o leydi ndi hono wiiri kam musimen jani ko be nganda kay kam ngoni e jayde wietende e jayde vox populi bandirabe musibeti dube hetibe narabe ayaw Pindi TV kasi halabe cer ko dum won ko mi ton mo ruminade ko sifay kele gadane yoga e jayde jidi di Sénégal adi medine rubinde jandi ci wonata ko janko so ko ligeno do enden min bi on jokke doftali kam riwinade programme ji Pindi TV wala jidi de abonné commenter kam et partager 20h so Allah lamdo jabi mon kep yewtere modon wietende lewlowal communication yadu den équipe mo lewlowal communication adi meden e rubinde jayde ko janko wonata so geno haji ala jarama